calngal ala joomi yoodi ba o wiyete jamma Demba Gubi Saka Sadji Gamma ngada Boucar ngada pen ngada tan ngada sasum joomi yoodi Boucar ngada dani Samba Boucar woni Samba Gamma doni Oumar Samba Gamma Ablaye Samba Gamma Sil Samba Gamma sehilma ɗon ko Gamma Kumbo Ndungu Kumbo Dia Kumbo Kumba gar jon marno Boucar nade ka cawnandirɗa kadi Alhaji Ablaye mbo Amar Jimel haari ba ɓaya haari ba julli haari ba suddi haari ba baba tan haari ba muya bojel Kumba Siré Lambour sago jam bamma ndel ko oɗo Alhaji Abdou Aziz Sy nelanno ba mum ha ari wiɗum Alhaji Amar Jimel wiɗum labeyka wiɗum Amar Jimel littéral cahli kalmo wayoto Tiwawon yo haɗa Amar Jimel totti ɗum lijaas yoɗi woni Mamadou Ba on woni o guittoɗo to heege ittito caɗele ittito haysidagal ittito gañandiral ko ɗum joom yooɗi itti a commune amen lewna Ndiaye lewna Ba lewna Ka lewna Ka sabi lewna sa ceel camal yara tak Hammadi Guilel sampate sala sañela Demba Doga ko ɗon joom yooɗi laamani pulago o laamani nareɓɓe laamani seɗɓe laamani fof en joom yooɗi kay immotoɗo kay joom yooɗi woni ombo tinata ko dawaɗi gofata ko sabi joom yooɗi safaka ko rawandu wofata o woni ɓi Maimouna Lattit sabi si jippima oto o waɗato ko avion ha kay toto wiyete Amérique walla France walla Ouganda ko woni joom yooɗi kaw Yousouf wi ko hino ɗum salmina wi ko hino salmina ɓi Ahamadou Lattit Aysi Dior Demba Lambour on woni tokoro babo ma sabi babo ma ka laayi Demba Lattit Aysi Dior Demba Lambour ha kay Ahmadou Jimel noon wadde laayi Demba en ko neɗɗo wadde taggiƴum wadde moon ko neɗɗo wadde tajjikinaɗo mum wadde mum ko neɗɗo wadde ta leñol mum sabi ɗum addi Ahmadou Jimel ko ɓi Lattit Ayse Demba Lattit ko ɓi Lattit Ayse Demba Lattit waklati jibini laayi Demba soyno Ahmadou Jimel waklati inniri laayi Demba ɓiyum horon gandi ɗum weeɓani hande e Sénégal ko yimɓe wadduɓe ko moƴƴi anduɓe koɓe ko jiidi ko ɓen mbaddata ɗum ko noon Ahmadou Jimel wadde laayi Fatou Ayse Demba Jamdado Gueye Jobba Yerkum Bojel Boucar Ali Elibana andi sirifoɓe hina gandi minen taniɓe joom yooɗi meɗen gandi min nananno autorité tan min doga e sini en oto oye amen ko anina jikrata sa wi la ilaha illallah tagata hen ko Mouhammad Rasulullah si autorité min mbiyata jerejef joom yooɗi ba jerejef ma Demba Gubi Saka Sadji Gamma gadda Sassoum Ndiaye Ali Ndiaye Djibi Ndiaye Gaye Siri Ndiaye ma nanani gulali nana gulali walla wullatnoɓe wullatonoɓe mbiɗon noon ko yo yimɓe layru seese e si min de simi heeɓi micro ngo min layat mi woni Oumar Sougey laayi Fatou Ayse Demba Jamdado Gueye Jobba Yarkum Bojel Boucar Ali Elibana min woni Oumar Sougey laayi Demba Lattit Ayse Dior Demba Lambour sagon jam bamma nder min woni Oumar Sougey Dieynaba Lattit Ayse Dior Demba Lambour sagon jam bamma nder min woni Oumar Gumbo Gala Binta Ayse Dior Demba Lambour sagon jam bamma nder min woni Oumar Talibou Sik Aljuma Ahmadou Isma Gueye Jobba Yarkum Bojel Boucar Ali Elibana wadde noon on calminama on juurama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mi salmini moni fof inde mum e yettode muɗum mbiyetemi ko Abou Diop Abou Samba Diop jami ko Guyi
walla Abou Diop RTS walla Abou Diop Télé Pindi TV walla Abou Diop njugguñ ɗo e Jaksaw musidɓe tedduɓe ɓesngu Latir Aissé suka e mawɗo debbo e gorko mo kala yo jame kisi Allah gon e meɗen mo sababu mum saabi ñalawma o kanko woni joma ñalawma o kono haademi yawtude hoto musidɗo kalanoɗo joni o woni mo ndewmi o haala ma no weeli nda jaggu ɗum ɗo ballitoɗon onon on ñanti ñalawma o so tawi seeno moƴƴi tan nayi mum payat so fulɓe jontama tan ñayɓe mumen poti ko ñantede kono moƴƴuɓe a jarama gardumi ɗo koye Malick Oumar Ly jeeyaɗo Kahel ko jaydiyanke woni ko radio Pindi e Djiby Dieng caméraman jeeyaɗo Kanel ko caméraman minen gari ñalawma hande notade ñalawma Youssou noddi o min goppi haajuji e hammuji gam tawtorede e dow inde ɓesgu ngu kalden joni ngu e dow inde Ousmane Rasoul Ba mo Allah ardini wongo en jetti dendagal bandiraɓe en jarnimamaɓe suka e mawɗo debbo e gorko eɗen belti ñalawma hande musidɗo men Youssou gam dañde o ñalawma noddude bandu men noto ɗum Youssou ko musidɗo gondaɗo gila hanki mo yettani sababu noon yetta Allah natgolam e ngoɗo wuro teddugo ko Saydou Sall moƴƴo ɓi Hawna Sala Allah waɗi nannimi wongo addeme juuɗe baba Hawna woni jignaɗam hawtu e jomum Alaji Djiby imam yantude baba hambeɗen e bandiraɓe kala wonnoɓe ɗo moƴƴuɓe gondume mumen teddodire mumen kala mi hokkama ɗo teddule foddeji mi heeɓi ɗo gure mi heeɓi ɗo guese ala komi waɗnaka e ngoɗo wuro teddugo wuro diine wuro moƴƴere kadi so tawi goto e mabɓe dañi ñalawma hande mboɗo jogui kew mo ganduɗa ko miñam resete mboɗo jogui rapport uji kewɗi mbimi ko faaɗi mi ƴetta musidɓe min gara min tawta Youssou e yesso bandu men min cetto e makko ko andi ko Youssou ko moƴƴo Youssou ko tedduɗo Youssou ko karise Youssou ko dimo Youssou ko neɗɗo mo ganduɗa so andi faytata wadde so dañi ñalawma min goppa haajuji amen hayso caggalliɗi wonno min gara min ñantamo ñalawma o yettere Allah noon ngoɗo wuro ko nanme maggo fayi hande ko jokkiranɗam jiimi ɗo jiimi hen ko fijirde e jaleɗe galle fof mo nanmi mboɗo jogui toon gueɗal mboɗo wawi toon ñallude mi waala toon ko heddingal ɗo dental ko dental jongal ko dental banggal fayida ko ardi fof mbiyen enen hande ɗo pulagu tolni e aduna oɗo dente baɗe ni wonko ɗe nafata sukaɓe ɓe jaɓa hettade mawɓe tawanoɓe hanki sangaji nde metti muuse welani nde mawɓe ɓe daari kañen lewi kañen kaɓa mbaɗi ha gureɗe daari garɗen tawɗen ɗaati weeli jokken yaa yeeso wasa bonde juuɗe meɗen yo Allah teddi noon yo Allah teddi noon e darde nde dari ɗon wandiraɓe rewɓe ɓe duwanoɗen ɓe ñaganoɗen ɓe nde wonno leñol wawa mawnude towna banggue rewɓe rewi onon ne hata sukaɓe ɓe onon jangguintaɓe ɗemgal ngal onon gonde e mabɓe kala kadi ɗo gorko yalti jala walla aybina debbo na tawa tinnoɗe saabi Allah enɗam gorko mo jiiduɗon kosam walla duhol hayso wayi kono Abou Diop ni yo ɓuya noon goɗɗo capato ladde jahowo hay tan jogui milliard uji rewɓe ɓe ko noon kaldanmi tinnoɗe ko tawno ɗon hanki enɗam gonnoɗam hanki ɗam wondude e nder galleji moon resudirde e galleji he gondira saabi Allah curodira ko ɗum mawɓe ɓe mballo ha ko daña ko daña yonta moon hande o hande ko yonta jawdi ko yonta dañal ko yonta goɗɗum kono goto e moon bandum baɗono ammo ala hay mbuɗu yo ɓuyanmo goɗɗo mo wona kañum bandiraɓe worɓe ɓe darde koko yonti so leñol wasi nuskat so galle wasi jasat so neɗɗo wasi yawete golloɗen jiɗen koye men teddodiren koye men
gonden ballodiren so goto men wallani bandum ma wallu goɗɗo so goto men ne jogui doole hoto hollu bandum yo holloy goɗɗo so goto men ina yeeya fayida yo holloy goɗɗo enen ballodiren koye men kala ko dañƴen ballodiren arta e nder men mbasen jasde mbasen rutade caggal bandiraɓe sehilaɓe mi fotani haalde kono haaldimi ko belle mena debbe fittanam ko sababude gangal amen ɗo e tawde musidɗo kanko oɗo Youssou mbimi ko setta e makko ko minenne min cetto e makko hono ɗum e yeeso bandi ko en moƴƴere makko teddugal makko ndimagu makko min ko moƴƴagu makko e hoolare makko kala ko min dokkano e diwan he min kalfinimo so tawi ɓeydaki ustatako mi setto ɗum ɗo hannde assalamu aleykum rahmatullah on jarama yeeɓiyankoɓe télé Pindi TV hettoɓe radio eɗen ɗo hannde wuro men wiyetengo Jugguñ walla mbiya Diegsa Bambilor mawɗo fedde nanɗo e ñalawma Youssou mo ganduɗa kañum yonta tawi ko tout famille mo ganduɗa ko boɗɗo fayida no fewi mawɗo fedde nde o innito o haalane sababu ngal ɗo dental mawɗi nde yettode eyyi jerejef min beltanimama no fewi min calminima min juurimama enen mi ñagano Allah saabu situation o mbaɗɗa ko situation baɗɗo importance a immima ari ɗo aɗa jeeya wuuro he Allah waɗi gandirɗa wuuro ngo teraga mawɗo rew hakkude ma e ga wuuro ngo surtout ɓinguel amen biyeteɗo Youssou Ba ganda ko ɓinguel amen ko ɓi mawnam Allah waɗi ƴetti fedde nde ko fedde famille Latir Aïssa wi yo ƴettumo han ɗum te ko cukalel min beltinima ɗum no fewi min beltinima on min beltinima wuuro ngo foof saabu ɗum jaggodiri ko yimɓe hantiɓe yimɓe yiɗɓe koye mumen yimɓe ganduɓe aduna ɗum taki ƴetti oɗo tour min beltima noon no fewi min contani no fewi Youssou ko neɗɗo moƴƴo min ko ɓi mawnam ɗum Allah ñaawi ɗum Allah waɗi ɗemi kono min kewani yiidu hande ko nanmi ɗum ko ɓooyani hande perɗum yi kono noon ko waɗi koko mawni taw mi kasmano beele ma ƴettu fedde nde won hewɓe fonnoɓe ƴetti kono ƴetti min mbi yo ardu ɗum no min gaare wuuro e hande teraga o mbaɗa wuuro ngo waɗani ɗum tan ɗum yoni fof tan fof en ɓe gaari wonoma en tawama joomen gande tawama joomen balle tawama joomen wuuro ngo tawama ɗum ko ɗum siksa mawɗo mo gaɗani kam Youssou dañi ɗum min ngala noon ko wona kam si dañi siksa min dañi siksa si dañi ndam min dañi ndam onon noon totti ɗum siksa onon totti ɗum ndam onon totti ɗum ha population welti min calmanima min juurimama mbeɗama ñagano Allah yo Allah nawruma yeeso min beltima no fewi no wona sesa haddema yaha mbaynodiren ba dental pongal ni bande en yaaɓe ngoɗo e goye goɗɗe ɗo e caaliwol fof ha diwnuji goɗɗi kamɓe fof ɓe ndendi ɓe cuɓima ya ardo ɓe dokkuma ngal teddungal hokkongol panta e men eyyi parambi tan ko yettudeɓe ɗum min ɓuuri hen famɗu min ɓuuri hen famɗu kattan ɓe gardimi famille poɗɗo ni famille Latti Aïssa ko famille mawɗo dar ha Dakar ala ko ɓuura fof garɗa ma taw ɗon jeeyaɗo famille Latti Aïssa ɗum noon so tawi ɓe ƴetti ɗum ɓe totti kam min ne mbawimi tan ko weltade e weltanadeɓe e duwanadeɓe musidɗo goɗɗo jeeyaɗo e fedde ɓamtare Pulaar ɓoydaɗo ene ummi to wiyete Mbowa musidɗo inde yettode holko saabi gangal ma ɗo eyyi hande haalani kam ko welimi torop dagui ko ƴiƴamam o jontaɗo han tour ko ɓiyam bayimum komin ɓiɓɓe baaba bayimum ko ɓi Demba Latit babam ko ɓi Latit Aïssa Demba Latit ko ɓi Latit Aïssa Demba Latit on kay woni tano Youssou o baɗɗo han o tour te Youssou noon ko ɓiyam mi yetti Allah mi yetti ɗum dagui on nan fedde nde min hande gandumi ɗum te ko ɓiyam ko ɓuri ɗum welde an on nde mbayrumami ɓooyi te en baddi ko weeli en baddi ko yoni en baddi ko weeli ɗum wadde mbimi noon nan nden noon mi yetti Allah mi yettima a waɗi ko moƴƴi Allah ɓesdu yo taw tan Allah fewni ndewɗen dagui joom yooɗe yaymumo babam yiidi baba goto nden noon si haali minne tan mi gonɗinat tan ko haali ko nitral o pop
ko kanko jeyi dagi ɗum fof ko minen hen ngol noon so arti Mboro feere kam ha jiyami mi weltima jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pile TV hettoɓe RTS ñalawma hande ɗo e jugguñ Diacksao Bambilor ko ñalawma fedde wonde fayida fedde pulagu fedde teddugal wiyetede fedde Latir Aissé na wayno yonta hande ko musidɗo men selmen mbiyeteɗo Youssou ɗo e wuro men andiragu jugguñ walla mbiya Diacksao Bambilor Youssou ngal ɗo dental hande ko an yonta bandiraɓe notima rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe haalaji mbaɗi fayida bande jettima hol konngol panta e bandiraɓe e ñalawma hande o ɗo e womoɗen Diacksao e fedde Latir Aissé bisimilla eyyi ko adi fof mo ceerno Abou hande mi dañi weltare nde ganduɗa nde mi wayride dañde wallahi noddude nooteɗa koko seeƴi hino wayno noon kureji am fof hande ɗi nootima kam wallahi nden noon ngol nootogol ngol ɓe nooti kam mi neɓe hen yetta mi neɓe hen do'ono fedde nde yo Allah yahnir nde yeeso ya barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi niɓe do'ono kamen fof heɓe mbawno wi gakko ko woɗɗi yimɓe ɗiɗo mba tato ngara kono kamen fof ɓe gaari ɓe mbaɗi hen jawdi maɓɓe ɓe mbaɗi hen tampere maɓɓe nden noon mi ɓe yetta gila Dakar noon ha Ndar ala ɗo neɗɗo heddiɓe ari nden noon fedde Latir Aissé nde en mi ndine do'ono min de ala konde kam jaranani ko wiyete fedde Latir Aissé iɗum woni fedde leñol wallahi ala ko jaranani min kala ko ɗum kam jaranani tawata komin ɗum wa asjogo eyyi nden noon mbolen ɓe arɓe ɗo gila Mboro ha Dakar ha resonde Louga ha resonde Ndar kamen fof min ɓe yetta miɗa laara jammu en yo Allah kadi nabtuɓe dow jaam ha ɓe keɓoya dow jaam onon ɓe adduɓe ɗo télé ne min on do'ono yo Allah yahnir golle ɗe yeeso ha tinon hen koye mon yo Allah nabtu on onon ne ceerno Abou eyyi nden noon mi yetti fof en mi juurima fof en mi ñaganima fof en jaam nde fedde dal yo Allah yahnir nde yeeso hiɗum dal torotomi Allah eyyi Allah hin ɗum wawi ma Allah waɗan amen eyyi ɗum dal torotomi eyyi a jarama Abou Dio a jarama Youssou on paami gonɗen ɗo koye wuro men ɗo e commune mo Bambilor sa welama mbiya Diacksao Bambilor kono mbiya jugguñ ko inde pulago guila hanki tawi wona hande Youssou mo darɗen o kanko yonta hande fedde Latir Aissé ko ɗum woni komin ƴettanan ɗo ko ɗo min kadata ha lawgol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi